Émission Mon Pineweti avec John Tado Fulbe tous les lundis sur Khodri TV. Émission Mon Pineweti, yon Tido et Khodri TV. Émission Mon Pineweti avec John Tado Fulbe sur Khodri TV. Émission Mon Pineweti, yon Tido et Khodri TV. Yon Tido et Khodri TV. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe jiidaɓe jeytaɓe rendaɓe gurdam fulɓe fullaɓe parke yaroɓe kadam toftortoɓe ɓiraɗam woɓe fode keɗeme dow kaggo sikki ala en calmini kala ɓiɗɗo pullo to woni en kofnimo ɗum en calmini ɗum calminali tedduɗe calminali belɗi calminali urɗi nokka to ɓuuri woɗɗude e ɓernde en jetti mbajjiri lamɗo laamiɗo laamaɓe towɗo townuɗo kala ko towi mbaɗowo ko wela waɗande wela ruttoɗo waliru werrani kadowo ala en juulen e laala makko Mouhamadou ɓurnaɗo windere jol makka mo yimɓe jinneji targa sababu ɗum en paggi manoje jettoje faade nene baba nde tawno ko bobo dañi foof yo yettu Allah yetta jinnaɓe ko giɗo mon sehil mon musidɗo mon mo wona musiba mon mo yidde mum ɓurti mbako mum Thiamel Diallo debbo ma hayme jeere jeejeng to garta jiɗa ko ta jewna walla mbiya jontaɗo fulɓe siki ala jontaɗo fulɓe ari yewtidde e mon e yewtere mon wiitende Pineweti yewtere men yewtere mon Pineweti siki ala en calmini équipe Khodri TV fof ne wuruno hay goto en gaccani sikki ala mo yettani sababu yettata Allah mi salmini don di jellay mi juuruma mo weltan mo ñagaruma mo Allah mo jere mi wikende den ko Allah wonata e makko kanko kala e julbe sikki ala mbiden en gari wadde yewtere men Pineweti sikki ala hande non lowdi men walla mbiyen hande temmen giden artude ko to faate darne debbo e nder rendo so jimi addi yewtere men darne debbo e nder rende mi addi odo tem de tawno so tawi a wi rendo so tawi a wi a wawa wiide rendo taw a halani hen debbo de tawno en ƴeewi galleji ɗi ko kamɓe ngoni hen ko kamɓe ngoni liggeyaji galle ɗi ko kamɓe ngoni needi sukaɓe ko kamɓe gondata e mawɓe ko kamɓe toppiti laaɓal galle firti noon ɓen rôle mum en famɗani e société walla mbiyen rôle mum famɗani e rendo ngo siki ala mbiɗen noon ko darde debbo e nder rendo walla mbiyen darde debbo e nder galle ko c'est la même chose ko gotum siki ala darde debbo e nder galle mbiɗen so tawi debbo umima galle bamum fayi galle joom galle mum ko ardi ko foof biyeteɗa ko sa yeehi muñ nde tawno gurnam ɗam gurata ɗam wona ɗam gurata toon ko gurnam kesam gurata nde tawno ko kalfanoɗo to kono to kadto paɗa to ko kalfandi woni toon siki ala so tawi a yeehi galle joom galle ma ko ardi ko foof weltin joom galle ma ko ardi ko foof won jaajƴo gona pijowo gona jalowo gona muñowo gona jaɓɓotoɗo gona duusowo so tawi are galle joom galle ma cubido mo e nder fasbe ma wi ko an yidi adduma e galle mum ada foti wadde dum sehil ada foti toppitaade dum ada foti yewtidde e mum siki ala so tawi a woni galle ma ada wonde jom galle ma podda ko wadde jonge toppitda e gorko ma jeewa ko weli gorko ma mbada hoto fat ha mbieda ya wat ko podda wadde ko waddum gorko ma ballu dum hoto jab jamais distance wona hakkude ma e gorko ma ballo gorko ma jewtida e gorko ma ƴeewa caɗele gorko ma toujours an gorko ma yo communication heewe hakkude mawɗon nde tawno dewgal ɓe mbima base ko communication e respect e yidde ko ɗum woni base dewgal so tawi en gumima oɗon banggue hakkude debbo e joom galle muɗum payna hakkude debbo e isiraɓe muɗum so tawi noon debbo ari e galle a waɗi esi en no yumma ini no nangirɗa jinnaɓe mani so tawi a nangiri ɗon jinnaɓe gorko ma mboɗo sikki a dañata ɗon caɗele so tawi a ari a wi nene so tawi a ari a waɗi nene sehil ma kala ko dañɗa aɗa haalana nene aɗa wuppana nene aɗa fittana nene aɗa sanca nene aɗa moora nene aɗa yewtida e nene mboɗo sikki de ɗon ma ɓernde joom galle ma ɓuuɓ nde tawno noon ko neɗɗo dañi ko debbo dañi aduna mum fof yo ɓuran ɗum ɓernde
joom galle mum ɓuuɓa nde tawno eɓe mbi ɓurima nena moƴƴo ɓurɗum debbo moƴƴo siki ala debbo moƴƴo ene moƴƴe galle kadi so tawi galle weeli galle laaɓi galle wayi no foti waade ni galle feewi ko debbo fewni nde tawno ko debbo so galle feewi ko debbo fewni so tawi galle boni kadi ko debbo bonni siki ala ɗon nan ɗon ƴekiraɓe ma mbaɗa no miñe en e mawni en mbayni no nangirɗa ɗumen ni nangira noon ƴekiraɓe ma so tawi a waɗi ɗum tan so tawi a waɗi ɗum an a dañata caɗele e dewgal ma kadi on galle ma dañ ɗon teddugal siki ala so tawi en gummima ɗon ha joni de so tawi debbo woni e galle yo won laaɓɗo yeeso laaɓɗo golle laaɓɗo galle laaɓɗo yeeso laaɓɗo golle laaɓɗo galle siki ala debbo ko noon foti waade debbo yo rendinto yimɓe fof waɗa ko yimɓe mumen yo rendin yimɓe fof waɗa ko yimɓe muɗum aɗa fijja e yimɓe fof aɗa jalda e mumen nde tawno galle mo garɗa goo fof e jikku muɗum kono noon etoɗa famde ɓe mbawa wurdude mabɓe gurdam ɗam jiɗɗa wurde ɗam so diwi ɗon so tawi a joñi sukaɓe ko an nehata sukaɓe ma gila needi hono foti wonirde e galle ha e fof la needi sukaɓe kadi ko debbo jogui noon ko wonno nden ko natti wodde joni rewɓe joni ɓe e rewɓe nden ɓe wona gotum joni noon en ji gorko e debbo wiyata ko kañum e gorko poti ɗum noon addi ngakkede seeɗa tawno aduna ene jiiɓi joni mbiɗen ko gorko e debbo poti ɗum noon rewi ha addi caɗele walla ha addi probléme hakkude debbo e joom galle mum hakkude joom galle e joom suudu mum addi caɗele nde tawno en ji hay needi ndi ussimo ɗon hay kalfani ndi ussoto nde tawno wiyata ko mine ma poti haydara aburani kam ɗon on jiiɗon addi ɗon caɗele so tawi en duttitima seeɗa caggal jinnaɓe men nden so tawi jinnaɓe men nden ko jaɓi halfeede kono en sukaɓe joni en jaɓani en potani ƴewtade koye men so tawi en ƴeewi addi ɗe caɗele fof ko muñal ala needi heewani mawni kinare heewi hay goto jaɓani halfeede ɓiɗɗo debbo noon to gonda cukalel ko jinnaɓe ma kalfanma so tawi a resama joom galle ma halfuma so tawi a mawni ɓiɓɓe ma kalfuma debbo ma tan kono wone kalfandi kono noon en ƴeewi ɗum addi caɗele e gurnameje men joni kadi so tawi en ƴeewi rende men nden so tawi debbo resama ko kañum wuppanta e sum ko kañum fittanta e sum ko kañum defanta e sum kañum waɗanta hunde foof e sum guila e isiraɗo ha e ƴekiraɗo kono joni en mbiyani ala de kono heewani en ƴeewi changement o no heewi joni heewani tan aɗa wuppana esen aɗa wuppana heewani en ji on changement ene woodi firti noon enen sukaɓe joni ɓe eɗen jogui caɗele ha heewi so tawino tan en jaɓɓino e peele yummiraɓe men wona ni wayanno sa yiiɗi noon jibinde lamɗo so tawi a yiiɗi jibinde ceerno walla so tawi a yiiɗi jibinde waliyu wona ni mbatta no mawɓe men nden mbaɗanno ni so tawi a yiiɗi jibinde lamɗo ko noon mbatta mbiɗen hol peeje walla hol piccorde hol solution mo mbaɗaten nde tawno en jii société men o fuɗɗima bonde seeɗa nde tawno ko wonno nden ko ganduno ɗen ko en natti ɗum hutorade sabu en mbi e yewtere men en mbi naane e yewtere men mbiɗen joni muñal ngal heewani needi ndi heewani mawni kinare ne heewi en jaɓani halfeede ɗon noon ko caɗele ɗon eɗen poti ƴewtade nder ñawande cafren ɗum nde tawno so tawi en jaɓɓi e peele yummiraɓe men wona ni wayata so tawi en ƴewtima no yummiraɓe men mbano en mbayi noon joni wona ni wayata no dewle ɗe mbayni hewde foof kono ceere ɗe mbayni hewde siki ala mbiɗen jinnaɓe noon yonti ɓe ƴewto needi sukaɓe ndi noɓe nehirta ni ɓe neh sukaɓe ɓe e needi neɓe joginodi yoɓe neh sukaɓe e wawde muñde nde tawno sa wi dewgal mbiɗa ko muñal wawde muñde e wawde respectude esen guila esen ha e joom galle ma so tawi a respectani joom galle ma mi sikka so tawi ma ɓiɓɓe ma dañ ɗon barke nde tawno barke dartete nde tawno so tawi a wonde joom galle ma a lesɗitima a waɗi kala ko ganduɗa joom galle ma ko ɗum welatuma a waɗi a nanani ɗum inchallah barke ɗe gartat koye sukaɓe ma nde tawno ɓe mbi aljanna debbo woni koye koyɗe gorko
ko non tigi waktuji men kuuɓi hojomani dokkanɗen kuuɓi ɗum noon en calmini bandiraɓe fof kadi en mbiyama nde mbattata haqqillaji mabɓe e Hodere TV nde ɓe ndewinto jewte Hodere TV ɗum noon mi salmini on onon kala ko jontaɗo fulɓe ɗum noon jam to jamga jam to hakkude ɗo yo Allah ken ñalde dow jam bye bye émission mun wiyeteɗo Pine Weeti lundi à partir de 10h à 11h sur chaîne YouTube Hodere TV. Émission Mon Pine Weeti avec Jontaɗo Fulɓe tous les lundis sur Hodere TV. Émission Mon Pine Weeti yontiɗo e Hodere TV.